Hammadi koyɗol ngol mbinoma mi hoyɗingol mi haalanma ngol joni. Faami koyɗumi ko min jole oto min o e debbo banam debbo wallahi mboɗi yimma haade on tan wawi hadde yidde sene waranno min kam tawanno mi maayi booyi saabu banggue ɓerdami ala gonɗe hen so wona an ɗum tagui mi wawa wurde gagama an kay saɗa takkiyam hay ballam nde ne ɓeydo a jaaɓi jimmi ko gara gurden mayden ɗum kay sehilam ala caɗele no jiɗɗa fo yo woru noon kala ko jiɗɗa yo won to jaam hay o woto ko sababu ma codiri o woto kam sa yiiɗi maɗa andi ko oto gilli wonɗo no an pacci koydol ma ngol weeli de walla anda ko weeli ko ni ɓaade a hoyɗani ngol ƴew walla hammadi mi yiiɗa no finde ala anni fin kay sa finani aɗa heɓoɗo aɗa haltanami koyɗol ngol ay hammadi nde pinmi jiimi mboɗo wone marlami goto tar seeɗa mi warto joni an sa heeɓi o debbo hollo gurdata hammadi o kay o debbo sum heeɓi ɗum sum heeɓi ɗum a wasi bambal on tawi yiidemi nder wuuro an mi faami firti wadde kadi manki horsindemi ala hammadi woti yiro noon min kam mi fondarami o debbo